الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما شاء الله تبارك الله إن جلني تفسير سورة الفاتحة فاتحة الكتاب أم الكتاب hay sinno ko ɗo tan kaɗɗen yoni e martabaji wiyeede kañum woni yuman deftere oɗo allah nan to haale surtul hijre en ha ganden fatiha ɓuura muɗum no wayi hewde ni no wayi ɓuural fatiha no wayi hewde ni o wi wa laqad ataynaka sab'an min almasani wal qur'an al azim o wi min dokkima jeeɗiɗi pirlitoje e qur'an al azim elle tan fatiha ko banggue qur'an ko banggue hollude tan no holla ɗo ko fatiha ko hunde mawde no feewi sabu ɗum nde suuru o jippoto ndi ni oɗo maleyka gaddo wahyi o hono jibril omo wonde e nelaɗo sallah sallam haaɓe nani samo comme no damal uddito ni jibril hoyni yi damal ngal meeɗa udditade asman no udditi maleyka meeɗa jippade dow leydi jippi ɓe mbimo ya muhammad welto allah rokkima ko rokkani gadiɗomo annabi gadiɗomo sabu ɗum fatiha ala e tawrata ala e injil ala fof dañƴo hono ɗum ɗo en e ayiji ɗi cakkitiɗo surtul baqara woni ko maleyka jippiɗo ndi jiɗɗo no maleyka jippiɗo ñanden dow leydi meeɗa jippade sabu allah no wirni en min dokkima saban min al masani pirlittoji rokkama fatiha rokkama afdalu sura fil qur'an sura ɓurɗo mawnude e ɗum ɗo en ɓurɗo teddude qur'an azam sura kadi fil qur'an fof ko fatiha o goto sabu ɗum hal sahabil jeliɗo goto on wonde nelaɗo sallallah alih w sallam nelaɗo sallah sallam wimo min mami jangguin mami haalani ko an abi saïd rafi'in bun mualli o wi radiallahu anhu qala li rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam ala uallimuka azama surati fi l quran mbete mi jangguintama ko ɓuuri mawnude ɓurɗo teddude suura e nder quran qabla an nakhruja min al masjid ko adi mi jangguinma suura ɓurɗo teddude e quran ɓurɗo mawnude e nder quran ko adi enen jalta e jama ka fa akhadha bi yadi o wi o nangue junggam fa lamma ardna an nakhruja qultu ɗon nde min muuyi yaltude juma ka tan o wi qultu ya rasulallah innaka qulta tan kanko sahabi o wi e rasulullah ande a wi la uallimannaka a'zama surati fi l quran o wi mbeɗe mami jangguin a'zam suura ɓurɗo mawnude e nder quran qala alhamdulillahi rabbil alamin fatih هي سبع مثاني والقرآن العظيم الذي أوتيته رواه البخاري ويقولون كو فاتح غاندي تام فاتح كو هوند مawde no feewi ruknu kadi min arkanu salat ɗum ɗo fatiha ko salndu e njuulu won noon fatiha ne teddi ne mawni ɓe jeehi noon ɓe kalani nelaɗo sallallah alih w sallam ɓe kalani ɗum no gueɗe ɗe ne yaari ni nelaɗo sallah sallam wi son pecci onon yanoɓe min nene gadde hen gaɗalam en ji fatiha kadi ko qur'an ko du'a woni hen ko suura goto woni e qur'an gandanɗa hoorema sa jangi mbiya amin ko qur'an ko du'a kadi ne safra fatiha ne safra fatiha ko ummul kitab joni noon fatiha o noon nan hen ko pecci koye pecci ɗiɗi fatiha waɗi ko ayeji jeeɗiɗi waɗi ko verset ji jeeɗiɗi ayeji ɗe koɗe jeeɗiɗi ene gandi basmala o kala simore nde neɗɗo janggata qur'an ma adda basmala o bismillahi rahmani rahim ha heddi suratu tawba goto addata basmalla e suura nane qur'an ne waɗi basmallaji laabi ɗiɗi suratu namle fatiha ko fecci koye ayeji jeeɗiɗi ayeji tati gadiɗe ɗe ko allah jeeyi ɗumen tati e feccere gadiɗe
ko Allah jeeyi ɗumen tati feccere dawɗe hen nde ko jeyaɗo Allah o jeeyi ɗum tati ayiji tati gadiɗe ɗe ayiji tati gadiɗe ɗe ko Allah jeeyi ayiji tati ayi tati e feccere ayi tati e feccere ɗum ko Allah jeeyi ayi tati feccere cekkitiɗe ɗum noon ko subhanallah ko jeyaɗo Allah o jeeyi ɗum wono Fatiha ne teddi suratu o ne teddi en juul kala darde ma gadda Fatiha kala darde ma gadda Fatiha kala nde neɗɗo juulat ma adda Fatiha ɗaccuni no darɗe gadiɗe ɗe comme no fajiri ɗum ɗo no futuru ni darde gadiɗe ɗe mbaɗata Fatiha ko Allah wanuma ayiji Qur'an kono noon darde cakkitiɗe ɗe fof ko Fatiha o addat ɗum darde so taw ko darde tataɓere futuru ɗe Fatiha arata so taw ko darde ɗiɗi cakkitiɗe tisbar ɗe walla takkusane ɗe walla gueƴe ɗe Fatiha arata surtout juulu Fatiha wonno ni teddi subhanallah nde Allah subhanahu wa taala yiɗi nelaɗo meɗen sallllahu alih w sallam ɓurni ɗum annabaɓe kadi kala ko ɓuuri moƴƴude hokki annabi meɗen ayi ndo Fatiha ɓurno addo woni koye juulu kala neɗɗo juulata ko famde fof juulɗo ne jangga Fatiha laabi sappo e jeeɗiɗi ñalawma ko famde fof saabu ɗum farillaji ɗi kam ko darɗe sappo e jeeɗiɗi a janggata Fatiha laabi sappo e jeeɗiɗi ɗum waɗi ne jeeya hen kadi neraɗo sallah sallam hadis Bukhari la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab juulu alana on mo janggani Fatiha ɗum noon surtout enen rewɓe tinnoɗen e hakkillaji meɗen ne mbawten janngude Fatiha noon ko ayiji jeeɗi tan kono noon ɓurma ɗo fof sadde Fatiha ne satti ɗigginde ɗum moƴƴinde ɗum weeɓani ɗum woni noon machallah jasakallah ɓinguel meɗen ngel ari nana raftano meɗen hen garen daftoɗen ha moƴƴinen ha janggen ha moƴƴinen saabu ɗum so taw Fatiha moƴƴani juulu ala e juulu ko gollal ngal yimɓe gadata namdede ñande yowmal qiyama e Fatiha ko Qur'an kadi ne mocca nela sal wonulno sahabaɓe ɓe gaare wuuro hoto riwayi wi ko joom wuuro en ɓe sali hottudeɓe tan ɓe keeɓi tan ko ladde tan ɓe mabɓe ɓe jooɗi tan ndeke mawɗo wuuro o fiɗama yaare tooke ɗe no muusi ɗo fiɗa nde tan ɓe gaari ɓe mbi onon ala bawɗo moccude tan bawɗo safrude oɗo ɗum ɗo en oɗo mawɗo amen lamɗo amen nde ko nan tan anga tan goto e sahabaɓe ɓe ummi et puis sahabaɓe darodir noon mbi ijam kamɓe de ɓe gandirano oɗo mocco walla holko waɗata hol gandal ngal andi o wi o yihi tan o yetti o wi Allah longguinimo janggude Fatiha ɗum waɗi enen so taw holko musatma woto docteur jaaha to docteur an a woppi Allah woni ñawnowo Allah woni cellinowo dog payɗe Fatiha ekkirɗen kala ko musata meɗen payɗe Fatiha janggen Fatiha o wi ko o jangi Fatiha laabi jeeɗiɗi o wutti hen ɗum tan elle wona kañum wonno o rokkiɓe noon jawdi nde rokkiɓe ɗon jawdi ɓe mbi en dañi dammiri joni ala e oɗo ndo artineɓe namdimo an kam holko kalla toon o wi min de sona Fatiha tan ɓe mbi dammiri nde dokketen ndi noon woto memen hen haydara woto mbaɗen hen haydara ha jettuɗen kalnen ɗum nelaɗo sallah sallam ko no mbaddeɗen joni noon Fatiha enen gandi nelaɗo Allah subhanahu wa taala haali Qur'an so taw neɗɗo ne jangga Qur'an o wi a'udhu billahi minash shaytanir rajim ɗum won ka senen juulo eɗen keewi janggo ɗigganirten Fatiha ko pour ha juulu men moƴƴa wadde so taw habbiri moola Allah e shaytanir rajim jangga Fatiha mbiɗen waɗi ko ayiji jeeɗiɗi Fatiha ko ayiji jeeɗiɗi mbatten hakkille Fatiha weeɓani Fatiha weeɗani ɗum noon ko hirjinde yimɓeɓe nde tinnoto e Fatiha bisimillahi ko inde Allah en puɗɗirimo bisimillahi ay kala ko neɗɗo waɗata yo wi bisimillahi sa wi saɗa yara wi bisimillahi Allah ne welto e on jaro inna inde Allah o gasa wi alhamdulillah saɗa ñama wi bisimillahi nela salah janginanno cukalel nde o wi ya hulam semillah saɗa ñama wi bisimillahi saɗa naata galle ma wi bisimillahi kala ko mbaɗata kala gueɗe ma wi bisimillahi hay to tooke ɗe fof jeehi e inde Allah ismul jalal ala fo bawɗo ƴettude nden inde ismul jalal Allah o hay goto wawi ƴettude ɗum
hay goto wawi ƴettude aɗa wiya en mbiye joni wahhab ko inde Allah neɗɗo foti wiyede ko Abdoul Wahhab ɓe mbatta wiidon wahhab foti wiyede ko Abdoul Aziz ɓe mbiyamo Aziz kono noon Allah ala mbawɗo ƴettude e inde ko ismul jalal ɗum noon bisimillahi kala ko neɗɗo fuɗɗoto Allah jangguini meɗen kala ko fuɗɗoto yo fuɗɗoto bisimillah e suura nde nden wonno mawni ko suura nde ko dow nde woni suura nde woni dow ko rewi e kañum woni ummul kitab kañum woni yuman deftere ɗum waɗi ko heddi ko fof aɗa caggal mayre nden noon seɗen mbi en mbi bisimillahi en puɗɗorima inde Allah arrahman joom yurmede huɓtodinde julɓe e heefereɓe fof naate arrahman oɗo arrahman nanɗo yimɓe fof naati hen ɗum woni ɓiɗɗo yurmoro hen yummiraɗo yurmoro hen ɓiyum ɓiɗɗo yurmoro hen yummum jurum ya hay neɗɗo ma andani jiya tan hunde no woni position jurmonide jurmoɗa ɗum koye nde ɗo inde arrahman joom yurmede hoftodinde joom yurmede huɓtodinde julɓe e heefereɓe fof hay keefere no naati nde ɗo yurmede ɗo arrahman ko ɗo e aduna he e tafsiroɓe mbi arrahim ko joom yurmede heeroride julɓe to yowmal qiyamata arrahim keefere ala hen gueɗal to yowmal qiyamata keefere ala ko jogui arrahman noon Allah ɗo e dow leydi ndi tagore nde fof yurmo ɗum ndeysan arrahim joom yurmede heftodi ɗum ɗo en huɓtodinde alhamdoulillahi jettode godani on Allah joom bindi en mbi nani so taw simore nde ficci koye pecce ɗiɗi hakkude Allah e maccuɗo muɗum so taw a maccuɗo wi ɗo juulata ɗo so wi alhamdoulillahi rabbil alamin Allah wi maccuɗam mo yetti kam ndeysan Allah yiɗi yettede Allah yetti kam maccuɗam mo yetti kam ɗum woni nelaɗo sallah sallam wi saɗa duwo fuɗɗore yettude Allah e julde nelaɗo sallah sallam saɗa duwo ka wawa fof wi kam alhaysuno alhamdoulillahi rabbil alamin o kam addu ɗum alhamdoulillahi yettode woodani on Allah joom binde windere ko ɗo ko pluriel ko binde ha heewi gote ɓeɗo fof sene ñaago yo ñaago Allah subhanahu wa taala ko Allah woni dokkowo ko Allah woni dokkowo ha heew o jogui magasin ngaji makko ala mo resen sona enen joni an wo iyaka nasta'in ɗo ko maccuɗo jeeyi ihdina sirata al mustaqim ya fewnu amen ya wan amen e laawol ma poccingol ngol ay laabi celi ni heewi kono noon laawol poccingol ko gotol on jogui ɗum drapeau mum ko goto hono nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ndewen e pele makko laawol poccingol ngol ndewen e pele makko pele nelaɗo sallah sallam ni woni a ñaaguima gonɗa koye ñagade ɗo ko an maccuɗo ko an jeeyi mbiɗa Allah ko jiɗɗa an holko muuyiɗa ko ihdina sirata al mustaqim ya fewnu amen ya waɗ amen e laawol pewgol ngol arrahman kadi ƴeew arrahman kadi arti arrahman kadi joom yurmede huɓtodinde julɓe kefereɓe fof ndendi nde yurmede ɗo ɗe dow leydi arrahim kadi joom yurmede heeroriɓe julɓe tan to yowmul qiyamata no waɗi noon en jettima ɗo foof ko yettude Allah subhanahu wa taala maliki walla maliki ko laamɗo malik ko jeyɗo maliki yowmi din so wi ko laamɗo ñalawma jobdi ñande yowmal qiyamati eɗen gandi dow leydi go fof wiya ko laamɗo mais ñande yowmal qiyama nur hay goto wiyata toon piip saka pipiri piip annaba ɓuuri teddude dow leydi go fof ne doga no huuli ne signa ne werwerte woƴa ko hoore muɗum noon miijota ko haala goɗɗo ɗum noon sen duttima e Qur'an tan ko tawhid ɓoole ne haalata men ni e nder Qur'an haala men yowmal qiyamati yowma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yowma idin lillah fiyaka fof woni koye jungal subhanahu wa taala nelaɗo sallah sallam so ari no sujjo wi ala oto sujju hande sujjude natti ɓamtu hoorema holko woni ñaago dokkeɗa tefen jaɓaneɗa ɗum o wi ummati leñolam ngol ganden ala cuusɗo haalde ñande yowmal qiyamati ala cuusɗo haalde so taw yimɓe cikki hol nafoowo ñande yowmal qiyama ɓe garani faati so ɓe gaari e faati mami ji ɗum sellani woodani koye bawɗo foof yo tinno e hoore muɗum golle muɗum woti wi hol bawɗo ala cuusɗo haalde toon no ala joguiɗo toon hunde walla joguiɗo toon mbawka ko goto Allah goto maliki ko laamɗo kanko woni laamɗo ñalawma jobdije hande golle meɗen no kolle ɗo ko golle to noon ko galle jobdele meɗen kolle jobdele meɗen
walla mbiya so taw a wi malik mbiya laamɗo ɗum fof ne sella sa wi malik ko jeyiɗo kanko jeyi ñalawma jobdiije ñalawma jobdiije sa so wi noon kadi sa wi noon e julma kadi Allah wi jiyaɗamo de manti kam manti kam jiyaɗamo de manti kam alhamdulillah rabbil alamin jiyaɗamo yetti kam oɗo en so wi arrahmani rahim o wi jiyaɗamo manti kam so wi malik yawmiddin o wi jiyaɗamo teddini kam so wi alhamdulillah rabbil alamin en mbino ayeji ɗi koɗi jeeɗiɗi ayeji tati e feccere gadiɗi ɗe ko Allah jeeyi ayeji tati e feccere cekkitiɗi ɗe ko jiyaɗo o jeeyi so wi alhamdulillah rabbil alamin kala gooto min nde wi alhamdulillah rabbil alamin Allah wi jiyaɗamo yetti kam kala nde gooto min wi arrahmani rahim o wi jiyaɗamo manti kam sa wi maliki yawmiddin o wi jiyaɗamo teddini kam sa wi noon iyaka na'budu ko an min dewata koye min dewani piɓi min dewani joni sibir baji en min mbaɗani talki min lootaki ayeji min mbaɗani haydara min bakkili ko ma ko an min dewata ko an woni jeyɗo joom windere an woni arzikinowo arzikino koye juuɗe ma ko dokkuɗa neɗɗo ala kaɗo mo kaɗɗa neɗɗo ala mbawɗo rokku ɗum ko dokkuɗa ko on woni sa rokki neɗɗo ala mbawɗo tettude sa hokkani kadi ala mbawɗo rokkude ɗum ko Allah fodanani ko wo tampide hoore ma sa diwi a dañtima e dow leydi ndi ɓayri tan Allah wi a dañata a jogorani dañde so kadi Allah kadi wimo ka dañowo kadi so yimɓe fof ndendino kadma ɗum mbawa haddem noon iyaka na'budu ko an min ndewata wadde ndewen Allah subhanahu wa taala en ndewani kuuɗe en ndewani leɗɗe en ndewani hay annabaɓe saka noon waliyaɓe e seeranɓe enen ko Allah goto ndewaten iyaka na'budu ay fatir mo janggaten o yo feeñe e golle men e balle men iyaka na'budu mbiɗen ko iyaka na'budu so jettima ɗon noon Allah subhanahu ma bayna abdi woli abdi ma sala ma bayni o bayna abdi woli abdi ma sala ɗum ko hakkudam e maccuɗam o ko namdi ko iyaka na'budu ko Allah jeeyi en jiiɗo feccere nde Allah jeeyi nde wona ko ɗo joni wo iyaka nasta'in ko an min ballikinto an de min ballikinto ko an woni joom kattande an woni joom bawka ko an min noddata somin noddima kadi ka nottoɗo ko an woni dokkowo kadi dokkowo ko wawi yonde yimɓe ko Allah woni dokkowo wadde goto e meɗen fof sene ñaago ño ñaago Allah subhanahu wa taala ihdina sirata al mustaqim ya fewnu amen e laawol poccugol sirata alladina an'amta alayhim laawol ngol mi nemninɗa e dow muɗumen woni annabaɓe siddiqe en shuhada en annabaɓe ndewno koye laawol puccugol e nenne kadi an ɗo juulata ɗo gonɗa koye ñaagade hidaya peewal woni koye jungo Allah subhanahu wa taala eɗen gandi e tafsir nelaɗo sallah sallam babiraɗo o ne daranoma e ɗo wi la ilaha illallah tami ara aba talib ne mayanno nde wi la ilaha illallah tami dañi ko jettirimi joomam Allah wi innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha ana fewnata mo jiɗɗa sinno ko saga ma hande bama wade maade joni o naata diina kono noon Allah fewnata mo haaji ɗum noon ay enen ɗo juulaten noon gonɗen koye ñaagade Allah subhanahu wa taala hidaya yo fewnu meɗen laawol ngol ɓe nemninno e dow muɗum holɓen annabaɓe holko mbiɗen kan mbiɗa ɗum fof ko an hankkadi ɗo ko maccuɗo jeeyi ɗum gayril maghdub wona ɓen ɓe tikkanɗa hol tikkanaɓe ko yahuden ɓurmen ɓurmi ɗo foof yimɓe andude Allah subhanahu wa taala kono noon ɓe mbiyete ko andi sali en gayril maghdub wona ɓe tikkanɗaɓe ɓe wala dalin kadi wona kadi majjuɓe ko jiinoɗen ko fof ko chrétien ɓe ɓuuri majjude ɓeɗo mbi Allah ko tati Mariam ko Allah Isa ko Allah Allah ko Allah na'udhu billah yo Allah ɗaw meɗen hen ko jiiɗen ko fof chrétien ji ɓuuri majjude ɗum noon enen julɓe ngar Allah hokki men en faati en jiiɗa nandude e yahude en jiiɗa nandude e nasara en ɓayde eɗen duwoñan fof eɗen mbi en jiiɗa nandude e yahude en jiiɗa nandude e nasara en e en pratique e golle kadi woto ƴeewi woto ƴetten jikkuji maɓɓe woto ñemtinen ɓe woto koɓe mbaɗata ko woto yooɗ meɗen ɓayde ñande fof eɗen jangga faati tinnoɗe paamen faati o sen paami faati o yahuudi yooɗatama golle mum yooɗatama sabu kanko ko neɗɗo o haala makko haalama gasi kanko ko andi sali ko booraɗo ko kalkiɗo ɓeetoni kadi ko majjuɓe kadi ɓuuri bonde fof ko majjere fanan neɗɗo koye ɓulli bonndi audu billah ɗum nen yalla hokkumen nande famde juuti no feewi oɗon ɗaccakke barakallahu fina wa fikum assalamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuh